Debbo e nder galle, so tawi gorko woni télévision, télécommande muɗum feewaani, walla télécommande mum yooɗaani, walla télécommande mum fooraani, walla télécommande mum manki jeyngol, to bannge alhaali sifa muɗum télévision o yooɗata. Kadi télécommande o kaptata e nder télévision muɗum seenuuji ɓurɗi welde. Ɗum noon, ngannde debbo e nder galle ko toɓɓere nde ngannduɗaa winndere nde pop ko ɗo yalti e debbo e nder galle. Ɓe konna e nder aljanna. Ya Adama uskun anta wa zawjuka aljanna. Denndaangal shariyaaji ɗi naati ɗo. E hey ma baaba Adama, hot aan e debbo ma e nder aljanna. Ñaame mbeltoɗon, ndeeƴon mbeltoɗon, ndahmitoɗon, mbaɗee heen kala ko kaaƴɗon e kala no njiɗɗon e kala no njiɗirɗon. Ngoniree heen kala no weldi on. On ngalaa keerol. Taaranoɗon mi noon kiiɗo lekki. Lekki ngooti ɓe kaɗa e nder aljanna. Lekki ngooti ɓe kaɗa e nder aljanna. E nder hoddiro Allah tabaraka mawlana wa taala. Holko tagi kiiɗon lekki haɗeede? Won ko Allah soomno e nder lekki ki. Yumma Hawwa annda, baaba Adama annda. Caggal ɗum, e nder hoddiro Allah, e hey ma Adama, hot aan e joom suudu ma, to wi uskun ɗo, deeƴ, hot, welto, weyto, dahmito, uskun o, alif o. So en ngaddi ɗum, hay dewle hannde ko e ɗo naati. Hol ɗum? O alif o addanta en ko wiyete almahabbatu, gilli. Gilli so ngaraani hakkunde debbo e gorko, hakkunde maɓɓe yooɗata, feewata. Sabu ɗum ko gilli njiɗata, yani gilli ngoni yidde, kono ko gilli kadi muñata, gilli liggoto, gilli njaɓata, ko gilli caloto, ko gilli kersata, ko gilli ngoppata, ko gilli mbaɗata. Holko woni ɗum? Gilli mbiyan ma jooɗo, njooɗoɗa. Ko jiɗɗo ma yamirtuma, mbeltoɗa, mbeytoɗa, ndahmittoɗa. E nder to bannge yamiroore makko, jooɗo, njaɓa jooɗaade. Ko gilli mbiyan ma wat, ummoɗa, mbaɗa, hay sa waawa. Ko gilli njoonnata kala ko ngolliɗa. Wan noon ngollantoɗa ɗum ko giɗo ma o. Njiɗata ko yo yoot, njiɗata ko yo feew, njiɗata ko yo sinkote, yo suɗo. Saɗa ɓoornanoo giɗo ma, ƴeeweten tan ko gilli ɓurɗi heewde doole ɗi, biyeteeɗi gilli ƴamoowo walla gilli ƴameteeɗo. Ƴameteeɗo o yiɗa ƴamoowo o aray mum tawa feewnitaaki. Ma looto, ma sinko, ma ɓoorno, ma suɗo, ma tiimtindo, fiya makkiyasuuji mum, waɗa latiiji mum, waɗa cuurayuuji mum, hoto giɗo mum o arde, tawra ɗum no yooɗaani walla feewaani walla uuraani. Ɗum tagi fala budda o parana garoowo o. Garoowo o ne fala budda yaha fembo walla yeeso walla moƴƴikino hay so moƴƴaani, newo, ƴeewa konnguɗi hay so wonaa goonga, ɗi ngona puuntirɗi, ɗi ngona belnaaɗi. E alhamdulillahi rabbil alamin. O arday paɗe hay so luɓoto, o arday weste hay so luɓoto, o arday oto hay so luɓoto. Heen saha o ara e ɓurɗo waawde haalde, heen saha na wona ñeeño makko, heen saha na wona paso makko ni, wona sehil makko. O arday mum ɓura waawde haalde. Holko jibini ɗum? Gilli. Ay, ɗi gilli ko ɗi ngaddata debbo wonde e nder galle haa wona debbo, darnde mum e nder galle nde yooɗa feewa. Ɗum woni arwande baaba Adama wiyeede, "Ya Adama uskun anta wa zawjuka aljanna." Almahabbatu, arwande nde ko gilli. Caggal ɗum, so gilli ɓenni, alwaliyani, waliyaaɓe ɗiɗo, debbo o daña kalifa, daña mo ngannduɗaa ko kañum daroto, persanto, hokka mo gorko. Gorko o ne daña waliyu mo ina lomto ɗum, wona waliyu muɗum, hok ñaagondire, hokke debbo. Caggal ɗum, ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi reftata e toɓɓe he ko ashuhudu, woni seedeji. Seedeji ngara e nder dewgal he, ngona heen. Ɓeen ceettoto dewgal ngal waɗi. Ɓeen ceettoto naaddugol ngol waɗi kewi. Ɓeen ceettoto to bannge teŋe ɗe ittaama. Ɓeen ceettoto to bannge alhaali ñande wonde so tawi yehi haa dewgal ngal waɗi mukuñña nder. Kala ko dewgal ngal ko woni e nder mum, ɗiɗo seedeeji poti noddeede, ɓe pota aamde, ɓe pota salaade, ɓe pota mawnikinaade, e ɓe poti dadaade e daraade, sabu ɗum ko ɓe ceennaa ko wona seenno ɓe ɓe njeyi, alaa ko Allah tabaraka mawlana wa taala jeyi. Nde ɗum yehi haa ɓenni, almaharu wiyetee ko teŋe. Teŋe puɗɗi koye nayaɓal menkelde. Menkelde kaŋŋe, so tawi ko 10000 jarata, so feccaama pecce nayi, heen feccere ko 2500. Ko ɗoon teŋe puɗɗi, wonaa ɗum tan woni teŋe, kono ko ɗoon teŋe puɗɗi e nder hoddiro Allah tabaraka mawlana wa taala. Ɗo teŋe puɗɗi ɗo noon feewi dow, holto haaɗi? Alaa ɗo haaɗi. Debbo na jari million, na jari milliard, na jari oto, ina jari galle, ina jari nawde Makka, ina jari hokkude leydi ndi pop, ina jari ardinde leydi. So tawi ko ɗum jogiɗa, mbiɗa aɗa waɗa ɗum teŋe makko, bisimilla. Dal ko ɓuri raɓɓidde, Allah wi teŋe debbo alaa ɗo haaɗi, woodi tan koto fuɗɗi. Ɗo fuɗɗi ɗo noon ko nayaɓal menkelde, kala ko ngal jari ko ɗoon fuɗɗi. Holɗo haaɗi? Alaa ɗo haaɗi. Sabu ɗum debbo alaa coggu, kala ko o yeena o soodotaako, kala ko o yeena ombo handi e ko ɓuri ɗum. Ɗum tagi Allah tabaraka wa taala ina totti debbo teddungal ngal ngannduɗaa ina mawni no feewi. Goo, ɗiɗi, tati. Caggal seedeeji ɗi, caggal teŋe ɗe, caggal waliyaaɓe ɗiɗo ɓe, caggal gilli ɗi, holko heddi? Al ittifaqu, kawral. Ɓe mbaawa hawrude e nokku ɓe ndokkondire. So ɓe ndokkondiraama, holko reftata heen? Adduhul, naaddude debbo o e gorko o. Holko heewi, holko foti ƴeeweede e ƴeewtindeede, mbele ina woodi heen? Hol ɗum? Gorko o ƴeewee so no selli, debbo o ne kadi ƴeewee so no selli e denndaangal kala geɗe maɓɓe. Hannde e nder o dumunna, ɗum ɗoon alaa. Kono noon, ɗum ɗoon ina foti ƴeeweede. Debbo o ƴeewee so no selli adan, sariya wi ko yo gorko o ƴeewe mbele ko gorko. Ko ɗum wonno. Yo ƴeewe so tawi gorko o ne wonaa ɗaayɗo, o wonaa kaangaaɗo, sabu ɗum fala budda ƴeewe hutte mbele o fuuntaaka tan. Kanko debbo o, o naannaaɗo feewaani. Ƴeewe tan sariya no reenirta haqqe debbo. Hoto o hurtaade, o fiye, walla o hoyne, walla ni boomo ware, tawde ko kaangaaɗo o wondi. Ɗum ɗo pop, l'islam ina ƴeewa debbo e teddungal mum, e darnde foti daraneede, e teddungal foti teddineede, e manngu foti mawnineede, e ndeenka foti reeneede. Ɗum fof Allah tabaraka wa taala woni koye jinngande debbo e nder teddungal mum. E nder hoddiro Allah, ƴeewe debbo o ne, so tawi wonaa kaangaaɗo, hoto addeede gorko o, tawa wonno ardi, won ko heblodi, won ko ardi. Ɗum noon fala budda kamɓe ɗiɗo fof ɓe ƴeewe ɗo to bannge alhaali sifa mum haa annde. E alhamdulillahi rabbil alamin. Nde ɓe ƴamondirta nde, ɗeeɗo geɗe pop addata wiyeede yo ƴamal ƴamondire, yo mawɓe nele, yo hellifaaɓe seeɓɓe gite, joom haqqillaaji en ndaarooɓe, hettinooɓe to bannge alhaali sifa mbele ko ɗeeɗo geɗe hoto kewoyde nder heen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal ɗum, wiyete siin deftuɗo heen o ko siin sukna, woni hoɗorde debbo o. Mbatte haqqille ɗo ina wona problème to bannge ngonka e nder geɗe ɗiɗi. Holɗe geɗe? Ɗeeɗo geɗe woni to bannge hoɗorde debbo. Debbo ina yamira, ina yamira, so wi ko ni koɗiranmi, o jaɓane ɗum. Ko ɗo koɗanmi, o jaɓane ɗum. Mi hoddata e o, o jaɓane ɗum. Ɗum ko sharia hokki mo de. Wona Samba, wona Demba, wona gorko o, wona kanko hokki hoore makko, ko Allah hokki mo. Ɗum tagi sukna woni hoɗorde nde, fala budda ko e geɗe baɗɗiiɗe e dow gorko honnude mo. Ɗo foti hoɗde ɗo. Normal. Ɗiɗaɓel ngel, siin o haa hannde ko siinu salama. To bannge kisal debbo o, jam mum, e ɗo haqqille o ina deeƴa, ɓernde nde yeeda, ngonka makko wona ngonka ndima, tawa omo rimɗi e hoore makko, o ɓiitaaka, o hiiɗaaka, o tampinaaka, o ɓittinanaaka, o hulaani, o ƴeŋƴaaki, tawa omo wonde e hoolaare. Ɗo woni ɗo, e ɗo jooɗii ɗo, e ɗo hurtii ɗo, tawa omo anndi tigi rigi o ari koye yiɗɓe makko, o ari koye giɗo makko, te omo ari e to bannge alhaali peewal timmungal, te omo bisma. O wona jooɗoriiɗo no Fuutankooɓe mbiyata ni, o jooɗoraaki ŋabo. Eey, Fuutankooɓe mbiyata kanko de o jooɗorii tan ko bannge. E ni foti. Ɗum tagi haqiiqatul amri so yettiima, o foti ko jooɗaade, o foti ko hoolaade, o foti ko wonde e jam, o foti ko jogaade haqqille makko dimo e nder ngonka makko, e nder sifa makko. Kanko oɗo debbo. Caggal ɗum, omo jogoo ɗoon e nder nde o jooɗii nde ko wiyetee sakinatul qalbi. Haa hannde koye siiñiiƴe o. Sakinatul qalbi woni deeyre fittaandu e mbelemma mum. Won ko woni toon so tawii o deeƴaani. Yummum gorko ina tampina mo. Baammum gorko ina tampina mo. Miñum gorko ina tampina mo. Ƴeekiiko ina tampina mo. Peceer makko ina tampina mo. Koddiiɗo makko ina tampina mo. To bannge alhaali sifa makko, ndeke kanko o wonaani e jam. Ndeke sakinatul qalbi ko wiyetee deeyre fittaandu ko, so o ruŋtiima koye ngoƴa o woni, so mbo ara koye ngoƴa o woni, so mbo ɗaanii koye ngoƴa o woni, ngonkaaji makko pop ko ngonkaaji ngoƴa. Ɗum tagi to bannge alhaali shari'atul Islam ina aynana mo ngonka makko e nder ɗee ɗoo geɗe, banndiraaɓe. Ko geɗe kaawniiɗe de, ko geɗe kaawniiɗe. Caggal Allah tabaraka wa ta'ala nde waɗi to bannge sakinatul qalbi nde, so ɗum ɓenni, reftata heen ko alkiswa. Kiswa woni koltu debbo. Woni koltu debbo, fala budda timma. Koltu makko, e koltu leeso makko, e koltu suudu makko. Fala budda timma, ɗum ɗo pop fawi ko e dow gorko o. Nde ɗum ɓenni, teddungal gorko o wona e makko. Sabu ɗum, sa jaggi neɗɗo o teddungal ala, haydara feewaani. Ko yidde noon teddinta ɗum ɗon ko gila première naane nde kaaleten nde. E nder hoddiro Allah tabaraka mawlana wa ta'ala. Goɗɗum nan toon, ko wiyetee nuunun nafaqati. Nuun o addanta neɗɗo o ko nafeede, nafoore debbo fawi ko e dow gorko. Ɗum pop ko debbo e nder galle haa waawa deeƴde, ngonka makko feewa. Nuun o ko nuunun nafaqati, ko nuun nafoore, fala budda o nafe. Nafoore makko to bannge moorol, nafoore makko to bannge puuddi, nafoore makko to bannge uurngol makko, nafoore makko to bannge cuɗaari makko, nafoore makko to bannge ñaamde reedu makko, nafoore makko to bannge ɓuuɓol goddol makko, nafoore makko to bannge ngonka makko e denndaangal sifaaji makko.